C'est comme ça que la Guinée est en retard aujourd'hui. Lorsque tu parles à des Guinéens, ici c'est différent. Alors que nous sommes en retard. Ils ont sacrifié l'avenir de ce pays en disant nous avons des spécificités. Le monde reste le monde. Les erreurs d'ailleurs peuvent se répéter ici. Et les enjeux qui se passent dans les autres transitions, tirons les leçons pour ne pas commettre les mêmes bêtises. Une transition qui dure devient un danger pour la transition. Mi torike Allah, yamirɗo men on, si tawi men sattirama, men fewto e moɗon, men toro on, men torike ma Allah, men ko raɓɓidinotoɗa men ko yawi. Haaju moɗon boni, haaju moɗon boni bawori. Ɓay tun on wi'i onon, on yiyata, on faamata, on nanata, on maraki hakkillon, on heɓay si Allahu la no jaɓi. Haɓɓe non hoore, parce que on immanama. Mi noddi jamala Guinée fop ɗo yo ɓe immo, ɓe daro, ɓe dadito. Ɗi bandiji ɗo, ɓe himɓe, ɓe Allah itti barke muɗum. Dariɓe ɗo hankin, wi'i kamɓe ko sukaɓe warete kon ɓe yiɗa. Ko médiaji ɗin fermete kon ɓe yiɗa. Ko yimɓe ɓe wona kon kidnappede ɓe yiɗa. Hande ɗo ɓe yehi ɓe tawti ɓe yimɓe ɓe wadde ɗen golle ɗon. Ɓe hikkanoɓe yeeso, ɓe holla ɓe ko honno bonnere waɗirte. Mi torike Allah, ya man huwa al-wahidu, ahadu, as-samadu, allazi lam yalid, wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan. Mi torike ma Allah, yolu kala iwtirɗo ɓawo Mamadi Doumbouya, Bawuri, Gawal, Sellu Balde, ɓe fop maɓɓe, madame, fichier électoral, mo ɓe innata on Ibrahima Sori Ibrahima Khalil Konde, ɓe fop maɓɓe, mi accali hay goto. E ɓe yimɓe wonɓe hikkade hande ka militaire ɓe, wonɓe fewtande yimɓe ɓen ko honno goɗɗo nangirte, ko honno goɗɗo motinirte, ko honno ɓe woni ittirde wonkiji maɓɓe ɗi si ɓe nangi ɓe. Aigle Noir, Talbot, Satande, Commandant Kilo, ɓe fop maɓɓe, yaadiɓe maɓɓe, Talbot, mi torike Allah nanguɓe, waɗaɓe mi anda e honno mi kalifirta ɗi dakkali ɗi moni haalde inde mum ɗo. Ko ɓe yimɓe haaɗi ha jon lagine sorto ko waɗi nden ɗo. Mais mo kala andi ka place ɗo, parce que ko min woni yaltinirande ɗum ɗo, ko fiyi jama yon andu. Faamo ɓe ɗo ɓe on ɗon yiide ɗo. Ɓe fop maɓɓe wona yimɓe holeteɓe ni. Ɓe fop maɓɓe ɓe duwa nangede. Wota goto ware, min naali goto ware. Ko ɗum waɗi souvent si mi inni coup d'état, ma si mi woli mi prononce mo, jama on famata ko mi on ɓe ko wolande. Mamadi waɗi coup d'état makko ka référendum. O waɗi coup d'état makko 28 décembre. O waɗi coup d'état makko ka nder quartier je, e fop muɗum hande kadi o joɗɗini, o installe hande dictature makko on, mo wuude coup de Sékou Touré. O sikki, o joɗike. O joɗaki. Allah naɓay fi Mamadi Doumbouya, no naɓiri non Sékou Touré, no naɓiri non Firawna, o naɓay fi Mamadi Doumbouya. Ɓe luttata ka laamu tun. Bawuri ɗo non, fi ka makko on yurmata lammi hande kadi. Parce que o wi'ata o anda ko won ko wadde. Ɓe kadi wonɓe ka gouvernement ɗo fop wi'ata ɓe anda ko ɓe won ko wadde. Mamadi ko ɗum waɗi ko o nawnu ɗo, fi Mamadi min maapinalam. Parce que fi Mamadi ko gaynu ɗum. Fi Mamadi Doumbouya maapinalam min billahi. Parce que miɗa andi fi makko kanko, c'est fini pour lui. Il est fini. Ko ɗum. Mais ɓe ɗo wi'uɓe kamɓe ko ɓe yimɓe, wi'uɓe kamɓe ko ɓe yimɓe, hara na ɓe yimɓe, hara ɓe ko kulle. Hiɓe jooɗi ɗo hande, hiɓe hikkani Mamadi yeeso. Hande Bawuri service mo woni wadde on ɗo, ko mo andi, mo felliti. Gila o yalto wi, c'est lui qui refuse d'aller dans le sens des changements, il va disparaître pour parler de leur faute, pour leur propre faute. Alors que info meɗen en andi, o opposino, Dadis Camara, hande ɗo o yikkanike Mamadi Doumbouya yeeso. Mo jooɗi, himo umbi gite e hunduko. Hiɓe wuude kala ko ɓe faala. Hiɓe bonnude jawle leydi, hiɓe nangude ɓiɓɓe yimɓe ɓen. Mi torike Allah, ɓay tun ɓe nanali, ɓay tun ɓe faamali. Yo Allah halkindir ɓe fop maɓɓe. Mi ala min innugol ɓe ɗo hara ɓay ko ni, yo ɓe ndaare si ɓe faami. Ɓe si ko faamayno ɓe hanno jom ɓe faamino. Si ko faamayno ɓe hanno jom ɓe faamino. Mais ɓay tun ɓe faamata, ɓe nanata, ɓe jaɓata. Ko honno hande kadi gerdete? Ko yen immo dartoɗen, ande na kambo ngun seekoto maleykaji ɗin jippo wallito en. Ko enen duwa immade daro, dadito ɗi bandiji ɗi nunɗa. He, haaju moɗon boni. Ɓay on nisanay, mi wowluno nde ñande, min ni Bawuri si tawi laawaki démissionnugol moɗon, lando jama on pardon. Gila ɓe yimɓe maayi ka stagiaire kori ɗon, ombi kundule moɗon e on fop moɗon, eɗon jooɗi ɗon fanke. Kumpay kon wara kon kindiya ɗo kadi. Hiɗon jooɗi, hiɗon nangi hetti ɓe naɓi ɓe transfert ɓe Conakry. Hiɗon jooɗi, on wari militaire ɓe ɗo, nunɗuɓe, militaire ɓe, marɓe ɓe ngureji. Ɗum non feƴƴa, fermo médiaji, nango Funike Mange, Billo Ba, Habi Marwan, e ɓiɓɓe hedditi ɓen, e baabirawo moɗon. jooɗon sikkon on Mali. Wallahi fii Mamadi Doumbouya, Allah halkay ɓe fop maɓɓe, on fop mooɗon. Kala wi'uɗo hii ko ɓaawo Mamadi Doumbouya on tan, fii makko mi maɓɓinalan. Parce que ɓay ko Mamadi jokkuɗo, meɗa anndi fii kanko on, meɗa anndi état makko ko fewndori ɗo hannde. Hannde hay ñaamugol hannde ko longine, meɗa anndi ɗum non. Kono ɓay non on faamata, billahi on yira gite moɗon ne. Allah nangay on fop moɗon nangal malayka. Immoɗe en fop moɗon. Mi anndaa si tawi ɗum faami ko min on ko wolande. Jentitoɗe moƴƴa, anndon Bawuri ko wii kon. Jentitoɗe, parce que ko haala makko o wowli. Ko anndi ko ɓeynta kon juuɗe e koyɗe no naadama yalta. Kono si hunnduko maa kon naadiima, a yaltata aduna e laakara. Hiɗon sikkude ko Cellou Dalein wonno ittaade mon en. Hiɓe felliti ɗo ko Cellou Dalein ɓe woni. Na Cellou Dalein wonno ittaade mon. Cellou Dalein ko waɗi kon d'ailleurs gooto wata waɗde ɗum la Guinée. Ko golli kon leydi goɗɗo wata gollande ɗum la Guinée. Donc onon ko jottoɗon ɗo sikkon ko Cellou wonno ittoraade mon en. Wona Cellou hannde, wona Cellou janngo. Ko hoore moɗon wonɗon yoolude, ko hoore moɗon wonɗon jaasinde, ɓay ko yimɓe jaasuɓe. Hooloɗe noon hoɗɗo ɗon, si Allahu lanno jaɓi, penaale moɗon ne, ɗe lutta e hoore moɗon. On fof moɗon wonde ko non ko waɗe si tawi ko moƴƴi ma si ko boni. Prépare ɗe. On immanaama kadi. Ɗum noon yo wonu ko annduɗon.